kaburuji e demngal Pulaar e radio Jawol Sare. Musidɓe tedduɓe ten ko radio Jawol Sare on calminama to gonɗen no gonirɗon kala joni meftande men e kaburuji. Meftande men kaburuji jamma hande jaten hen koye dendi Amadou e kaburuji dowlaji dentudi e kaburuji international. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sare jaam hiire moon gonɗen joni ko 8h kikiɗe ɗo e Cincinnati ko on waktu yoni toon to New York, toon to Los Angeles jara ko 5h kikiɗe, toon to Dallas ɓe goni ko 7h kikiɗe, ɗum ni toon to Dakar ɓe jettima minuit, à Paris ɓe jettima 2h du matin. Habaruji moɗon ɗemgal Pulaar ɗum noon guiɗoɗen habaruji meɗen ko toon to Washington tugnaɗi kadi ko yalti hono kanko Donald Trump holli metere makko no fewi, ɗum noon ko caggal kadi nde sirruji jalti wonde ko kamɓe États-Unis kaɓirɗe mabɓe ko ɓuuri hen hewde ɗeɗon kaɓirɗe kadi ko jaɓɓotoɗe bomboji non ko gusi babude guerre moɓe goni toon to Iran. Tawnoɗe dukoji makko kanko Donald Trump ɗinen dukoji noon puɗɗi ko gila yentere ɓennude kanko hoore makko mo yano toon to Camp Davis ɗum o yano vacance wi metere makko nde ko surtout yen o wi wonde ko ɗiɗo haalduji kala bawɗi yaltinde ɗum je ene wayno ko bonnanimo kala dole ɗo jogui noon ko fate haaldude e Iran. Ene wayno Iran ɗum no holli ɗum dole oɗo saji joni ko kamɓe Amérique alay saago ɓe mbawa continde haaldude ƴewde nden jaam dañira par ce que ɓe ngala kaɓir wawi wonde fof kanko Donald Trump e nder konngudi ɗi o yaltino o wi wonde ko so tawi mo waɗa enquête kala mo ganduɗa jiitaɗo wonde ko kañum yaltini ɗon kabaruji ene wayno siini ɗum walla yaltini ɗum ha yimɓe woɗɓe gandi ɗum wayno oɗon so naggami no foti warede. Ɗum noon ko konngudi kanko Donald Trump ɗo haali wayno oɗo saha joni kanko hoore makko mo jogui mettere no fewi e wiide makko kadi ɓeɗon tawnoɓe ko kaldi mbi wonde ko ene wayno ko Peter Hegseth kañum gardiɗo défense leydi ndi ene wayno ko kañum horum nannimo e ordinaji tugnare hande koɓe mbi kono Peter Hegseth kañum horum gardiɗo défense leydi ndi ene wayno watti felore nde foof e adjoint ministre défense leydi ndi ko wawi wonde foof ene wayno ko kanko Donald Trump oɗo saha joni o yalti e télévision o yalti kadi mo e nder média makko social wonde ko kamɓe États-Unis ɓe jogui kaɓirɗe ha kene yonaɓe kadi won kaɓirɗe kewɗe goɗɗe pewnaɗe ɗum noon ko pour wawde walludeɓe guerre mo mbawi wonde foof donc ene huula wonande yimɓe toppitiɓe ko fati karalagal ko fati ar mbi wonde ene huula wonde kutorima kaɓirɗe défense leydi ndi ken abboye tataɓe ɗiɗi ɗum noon ko guerre gonɗo toon to Iran hande toon to Washington tugnade kadi ko yaltini hono kanko Donald Trump gueɗeɗe kadi nde o haali oɗo saha joni o wi wonde ko mo continue kadi toppitade beele kamɓe leydi États-Unis ɓe mbawa hadde kala ko fati e yimɓe ganduɗa immigré ji aroɓe ɗo jibino e ɗum noon kadi ne wayno ko kanko Donald Trump holludemo mettere makko an sibbabude yamirode nde wonno pour wiide wonde ko kala jibinaɗo ɗo en mo yimɓe jinnaɓe mum ngala kayitaji heɓata nationalité américaine ɗum noon ko yamirode ñawore cour suprême yandi lebbi ɓennuɗi ɗum noon hande kanko hoore makko mo continue ɗon ko ƴefti jamiroje goɗɗe kadi ɗiɗi ɗeɗon jamiroje kadi ene wayno ko jamiroje hande nandani e jamiroje gadande kono noon o haali hen o wi wonde ko oɗo saha joni maɓe ƴeew kamɓe département toppitiɗo ko fati immigration kala yimɓe aroɓe ɗo hen taw ko yimɓe touriste en aroɓe ɗo hen pour jibinde ɗo ɗum ɗon eɓe kadi ɗum ɓe kaali kadi ɓe mbi wonde ko kala neɗɗo jibinaɗo ɗo hen maɓe ƴeew kadi jinnaɓe muɗum so tawi kadi on kañum hoɗum no heeɓiri nationalité américaine ni heeɓiri ɗum ko peeje ɗe ndewani lawol ɗum ɗo foof maɓe dutto jomum kanko Donald Trump kadi e konngudi o haali o wi wonde ko ene wayno ngol ɗo lawol kam omo sikki wonde ko kala peeje ɗo ƴeftata ko peeje kam oɗo saha joni ɗe jaɓɓani mo États-Unis noon aɗa hande haɓɓeteɓe ko fati e ɗeɗo pelle kadi toppitiɓe ko fati hen gueɗe immigration mbi wonde ko ene wayno ko kanko Donald Trump ko waɗata ko foof ko gueɗe ɗe ganduɗa jogorani wawde walludema wawi wonde foof nade ha hande koɓe kaali ɓe mbi cour suprême déjà haali kala ko fati hen jibinaɓe ɗo hen ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa constitution en kañum hoore min rokki ɓeɗon droit oy donc ala ko ɓeydete e ɗum ɗo ɗum noon ɗo wawi rewoyde foof kanko Donald Trump ñawore waɗa noon nde jeeya koye amendement 19 gonɗo e constitution mo États-Unis hande ko fati immigration tugnade kadi ko yaltino wayno ko neɗɗo goto ene sanki toon to New Jeudi oɗon neɗɗo cankiɗo noon wayno koriji mumen jalti hande surtout oɗo ñalawma hande e wiide wonde kene ene ɗaɓɓi ko yacci ono loskito yo waɗe pour ƴewde holko waɗi oɗon donc tugnade oɗon maayiɗo biyeteɗo Edwin Lopez Cornejo ɓe mbi wonde en wayno ko ñande samedi nde wona hôpital caggal nde kamɓe wonɓe toon to oɗo kaso gonɗo toon to Delaney Hall noon woni ko toon to New Jersey e ndeɓe tewmo jogui caɗele donc ene wayno ko toon ñande o nawa toon to hôpital nde ko ñande no maayi donc tugnade konngudi gummiɗi kadi e hunnuko yummakko ko wi wonde kene wayno ko ɓiyum hoore mum ene joguino caɗele cellal o haali koye espagnol noon oy wonde kadi ɓiyi ko kadi ko babiraɗo moƴƴo kadi ko ɓiɗɗo moƴƴo e kadi ene wayno ko neɗɗo liggotoɗo no fewi no ala o meeɗani toon hay goto ene wayno o holli kadi ene wayno ko ɓiyi ko gorko kanko baraɗo jaaro duuɓi 10 ene wayno ko ɓeɗo fof ciskatima wonde ko kanko baraɗo ene wayno ko cellal mo ɓeydi bonnuɗum ko sibabude sokedemo toon to New Jersey ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe immigration ɓe kaali ɓe mbi wonde ko oɗo saji maɓe continue enquête
holko woni addi mayde mo hay sindo e nder rapport mo mbaɗo ɓe mbi wonde o yara ko duuɓi 45 kono en wayno ko collège makko kanko mayɗo wi o yara ko duuɓi 39 ko wonde fof ɓe mbi wonde ko wullitinomo ko ɓooyi surtout en yumma ko wi ñande ko addi mayde makko en wayno haaldino makko téléphone o wi wonde ko caɗele ɗe jogui oɗo sa joni ko caɗele diabète caɗele tension ngaji caɗele kadi kanko hoore makko mo yana o wi kono cellima rokkudemo leɗɗe donc wawi wonde fof en wayno ɗum ɗo kadi ko mayde arde toon e kasuji gonɗi toon to New Jersey ɗum noon addi haalluji kewɗi surtout kanko kori boko ɗum noon ko sarɗiyanke jaaɗo toon to New Jersey en hooruma wonde ɗum ɗo ko hunde addude caɗele de wonde oɗo kaso ma udde par ce que oɗo kaso en yimɓe waɗaɓe toon ɓe ɓuuri kaso en jaajeni muɗum kadi en wayno ɓe ngalana hay safar goto ɓe ngala toon pour wallude yimɓe sokaɓe toon ɓe donc ɓuuri hewde yimɓe sokaɓe toon ɓe kadi ko yimɓe ɗannangaɓe sibabude immigration ko andatan oɗo sa joni tumnata hande statistique ɓe mbi ko famɗi fof 56 neɗɗo maayi e juuɗe kamɓe yimɓe immigration ɗum ɗon fof koye laamu makko kanko Donald Trump ko fuɗɗi ko donc ɗum ɗo kadi ko hunde ganduɗa en kamɓe yimɓe toppitiɓe ko fate haareji de immigration ɓe wonde ko ene wayno ko oɗo sa joni kamɓe immigration e laamu makko neɓe continue porter plainte kono noon wayno kadi seppuji nene continue oɗo sa joni pour oɗo kaso beele ne soke siftinɗon tan ko kanko maire mo ngoɗo wuuro biyeteɗo niwo ko kanko hoore makko meeɗi nanguetto nde o ari kanko hoore makko yidde yillade oɗo kaso kadi andude koko woni toon ne wayno ko immigration yimɓe muɗum nanguima habaruji men États-Unis ha ande manawen toon to Washington en wayno ko toon to congrès en wani ñalli toon ko kanko sarɗiyanke jeeyaɗo toon to Kentucky ono Rand Paul ɗum noon o felliti wonde addude toon to yesso comité toppitiɗo ko fate en haalde gueɗe parɗe en surtout santé ɗe o ardi kanko Rand Paul mettere makko noon e tugnade ha nder démocrate ɓe mbiyata guutu mo jogani on e hono docteur Anthony Fauci en wayno addinimo hande wiide wonde ko en wayno ko ala sago adda toon to oɗo comité pour wiide wonde kamɓe ɓe vota pour wiide wonde ko kanko docteur Fauci en wayno o tooñi ɗum no ko mbiyata content fof kamɓe républicain fof ɓe voti pour démocrate ɓe voti contre ɗum noon fonno rewde hen ko kanko Rand Paul o nawa ɗum toon to sénat no wurno ɗum noon ɓe votde muɗum noon il faut ko dañi capanɗe jeegom neɗɗo oɗon saaha kanko docteur Fauci o ñaawe toon to congrès kono noon en wayno ko suuɓi wonde ko kanko Rand Paul neldude yamiro oɗo comité toon to département justice wiide wonde ko yoɓe ƴeew ankinmo kanko docteur Fauci pour ƴeewde so tawi won gueɗe goɗɗe ɗe waɗi pour beela omo soke docteur Fauci noon siftindo noon ko kañum hoorumo arino toon congrès yontere ɓennude ɗum noon kadi no wayno ko nder namde ɗe o namdade kanko hoore makko o salima jabade o hutorima kuulal joyo ɓiwal constitution mbiide wonde ko kala citoyen leydi ndi walla kala gaddaɗo tribunal ene wawi wasde jabade namde ɗe namda so tawi huude namde ɗe ne mbawi ɗum noon kanko docteur Fauci hay sindo mo joguino pardon ɗum noon omo yafuno e guila e laamu kanko Joe Biden gueɗe ɗe ganduɗa ɗe waɗi kala ko fate meccal makko toppitingal ko fate wonde directeur oɗo institut national toppiti ko fate ñawuji dawɓuji eyyi kono noon ne wayno ko kanko docteur e sibabude kadi avocat ji makko kalni mbi wonde ko ne wayno ko kamɓe républicain je mbawi rewdomo ɓe namdomo gueɗe ɗe ganduɗa o haala toon ene wawi ɓildema ko jiida kadi kene bonna kadi pardon kene bonna ko yafanonno ko hen e guila Joe Biden ko wonde fof ko ɗum woni hutori tan kene ɓuura laabi temedere wiide wonde ko o sallima jabade namde mabɓe donc andaka oɗo sa joni hono kamɓe département justice ko mbaɗata ko ɗaɓɓande makko kanko sénateur Rand Paul ƴettima toon to département justice pour enquête hono docteur Fauci ha hande toon to Washington e awno kanko sénateur Mitch McConnell noon ko jeeyaɗo toon to Kentucky jaaro duuɓi 64 gonnoɗo hôpital guila ñande 14 lewru juin ene wayno ko nder ɓataki omo windi kadi o huccini ɗum e sarɗiyankoɓe walla to congrès mo États-Unis o wi wonde ko ene wayno oɗo ñalawma docteur e makko ɗaccitimo mbimo yo yaw fofto e galle makko o wawa continude ƴeftude safaruji makko haw saɓol oɗo ɓataki kadi huccini ɗum ko yimɓe liggotoɓe bureau makko e yimɓe kadi ɓe liggoto toon to congrès andaka noon holnde o artata kanko Mitch McConnell kono ene anda wono kamɓe wonɓe toon to congrès ene wayno ko kamɓe fof sa joni ɓe goni koye ƴeftude foftere mabɓe donc ene wayno ko haade mabɓe yaade no woodi woteji kewɗi baɗannoɗi kanko Mitch McConnell mankudemo toon ɗum ko caɗele wonantaɓe kamɓe bikeji kanko Mitch McConnell oɗo donc siftinde on tan kanko Mitch McConnell o wi wonde ene wayno ko ɗum ɗo fof ari ko sibabunde jomgu ngu yanno toon to Washington jomgu ngu kadi ene wayno waɗimo gañade ko ɗum waɗi o entiri hôpital e oɗo dumuni fof kadi o wonno ko to waɗa se réhabilitation habaruji men international guidaɗen ko toon to Iran tugnade kadi ko ummi toon to agence France Presse e to Al Jazeera hono kamɓe leydi Iran en nde alarba ɓen ɗo ɓe mbi wonde ko ene wayno oɗo sa joni ɓe goni koye peeje cakkitte walla taaɓe cakkitte pour nanodiral hakkude mabɓe kamɓe Iran e kamɓe Oman ko fate e cirtol Hormuz ngol tugnade kaali kadi ɓe mbi kala ngal ɗon nanodiral so tawi woodi kadi woodi so gasi ene wayno fawi tan kadi ko hono kamɓe États-Unis ko gueɗe ɗe mbaɗata pour surtout en wallude beele jamne dañe toon kanko président mo États-Unis noon o haalino wi wonde ko hawnaki
kadi ma nanodiral wod kun kamɓe États-Unis kamɓe Iran non en wayno ko andaka taw ngal ɗon nanodiral so tawi ni haalum ne haale tawde sibo tugnade hande kanko ministre pidi ko fate affaire étrangère mo leydi Iran o wino wonde ko ala fof jokkodiral gongal oɗo sajoni hakkude leydi Iran e surtout kaldigal ko wawi wonde fof en wayno ko kamɓe leydi Iran ñalawma koɓe kaali mi wi wonde ko en wayno ko tirtol Hormuz e oɗo saabi mo kaalaten mi wi woni ko udditi ɗum tan so tawi nanodiral hakkude mabɓe kamɓe Oman gasi e kadi kamɓe États-Unis ɓe jaɓi wadde gueɗe ɗe ɓe ponno wadde gueɗe ɗe ɓe jaɓodirno e nandidiri ɓennude ɗum noon surtout ko ustude doole ɗe mbaɗata walla kalfande ɗe mbaɗata toon to tufde gonɗe toon to Iran ɗum noon poruji mabɓe ɗum noon ko hunde nde ganduɗa kamɓe États-Unis ne wayno ɓe jaɓani taw hani ko wawi wonde fof ne wayno ko kamɓe Iran kadi ɓe mbi wonde ko kala ko fati cirtol Hormuz ngol jogorani wade noon wano adan ni guila guerre fuɗɗaki guerre no fuɗɗaki nde ene wayno ko kala dewo belnoɗo rewde ɗon rewa ɗon kono ne wayno oɗo saji joni so tawi kamɓe Iran e kamɓe Oman ɓe nanodiri ene wayno ko kamɓe jogori contrôle de kala ko fati cirtol ngol ɗum noon ko hunde nde ganduɗa kamɓe États-Unis ɓe jiiɗa ɗum haalde ni ko sifti ɗon tan ko kamɓe États-Unis e kamɓe Israël ko kamɓe puɗɗi nder ɗum haare 27 lewru février anni e mabɓe oɗon saha ko yidde samminde gouvernement Iran gonɗo toon e yidde kadi dartinde kala ko programme nucléaire mo Iran jogino kono noon tugnade hande épineuse ko haali mbi wonde ko hay goto e ɗiɗo anniyaji ɗiɓe jogino hay goto hen en wayno yarani no foti noɓe jiiɗirno ni guerre koko darti temporairement hay sinde wonde ko banggueji goɗɗi kamɓe ɓe Iran supporté e kamɓe ɓe États-Unis supporté eɓe continue habde toon ko wawi wonde foof kanko joguiɗo konngol toon to ministére toppitiɗo ko fati affaire étrangère kanko biyeteɗo Ismaïl Bagui e nder konguɗo aɗa wi wonde ko en wayno ko nanodiral hakkude kamɓe e Oman woni ko oɗo jani koye windede tan en wayno ko gasini haɓruji men to Sénégal hono kanko Aminata Touré mennoɗo wonde premier ministre e laamu Macky Sall mennoɗo kadi wonde kañum hono ministre des affaires étrangères e nder konguɗi ɗi o haalde BBC mission mo ganduɗa partout e Afrique tuyeno ko fate en support mo ganduɗa kanko Bachir Diomaye Faye o waɗani hono Macky Sall candidature muɗum pour wonde secrétaire général des Nations Unies kewɗo wi wonde ko ɗum woni ko Sénégal supporté o wi wonde ene wayno ko Macky Sall e laamu muɗum hono Bachir Diomaye Faye waɗe kaso kene wona lebbi 11 ko noon e wayno ko Bachir Diomaye Faye arti caggal muɗum waɗimo supporté jaɓɓimamo toon to Sénégal donc nde o namda kanko Aminata Touré ko fate hol chance mo Macky Sall jogui surtout suɓede yo won secrétaire général des Nations Unies o wi ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa kanko hoore makko yiiɗa yiyañade hen par ce que ɗum ɗon kay goto anda oɗo sa joni yimɓe foof no wayni ko noon yimɓe foof mbayi yimɓe yo mbattu haqqille tan e gueɗɗe ɗe no jarata toon ni donc sifti toon ko kanko Aminata Touré ɗum noon gonɗo oɗo sa joni gardiɗo dental ballowal hono kanko Bachir Diomaye Faye e parti makko gonnoɗo kañum hoorumi superviseur ak Diomaye pour président o ƴeftini konguɗi ɗum noon nde candidature mo kanko Macky Sall fuɗɗi nde gila tan o haali wi wonde ko ɗum ko hunde nde yimɓe fotani miijade ni par ce que kanko Macky Sall gueɗe ɗe waɗi ɗe en ɗum noon o haalata ko wonde ko e nder laamu makko kanko Macky Sall toon walla seppuji baɗon toon yimɓe mayɓe hen ɓe kanko hoore makko yantuno ko yimɓe wiyoɓe wonde ko Macky Sall fotani wonde candidat fotani jaɓanede ardo kala ko wiyete Nations Unies kono oɗo sa joni sibabune politique o jaɓani haalde ka ɗon haala o wi tan wonde ko oɗo sa joni kamɓe fof ɓe paadi ƴewde holno gueɗe ɗe jogori yarude fate chance makko kanko Macky Sall suɓede pour wonde secrétaire général des Nations Unies toon to Guinée Bissau ene wayno ko délégation Sénégal naaɓe yettima toon walla délégation mo ganduɗa jeeyaɓe e CEDEAO yettima toon ɗum noon délégation ardi ɗum ko kanko ministre toppitiɗo ko fate affaire étrangère mo leydi Sénégal hono kanko Cheikh Niang omo wonde kadi ministre toppitiɗo ko fate défense leydi Sénégal hono kanko Yankoba Diémé nder konguɗi ɗi o haali kanko Cheikh Niang o wi wonde koɓe keeɓi teddugal fottude président Thiam ɗum noon ko en ɓe mbawi wosodirde muɗum kadi gueɗe kewɗe ɓe mbawi yeetu walla hoolare nde Sénégal rokka pour wawde ƴewde haaldude kamɓe Guinée Bissau ko fate en woteji mbaɗirta toon kamɓe militaire ji gonti toon ɗi ɓe mbawa artirde laamu e juuɗe civil en ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko gardiɗo délégation Sénégal o hono Cheikh Niang o wi wonde ko ene wayno kadi ngal ɗon kaldigal ko seeɗa seeɗa ɓe jarata ha ɓe jetto wayno ko wiyete no processus électoral ɗum noon ko holno kamɓe Guinée Bissau naɓe ɓe gartata kadi e wawde woode donc wawi wonde fof ene wayno ko kanko gardiɗo laamu gonɗo toon hono général Horta Thiam en wawi kadi wiide wonde ko ene wayno ko kamɓe leydi Guinée Bissau eɓe goni ouvert ko hande liggudade CEDEAO sifti ɗon tan ko sakiri ko hono kanko Bachir Diomaye Faye ko kanko arda yo won gardiɗo CEDEAO donc sifti ɗon tan hono kanko général Biram Diop ene wayno ko kanko hoorema ko ardina commission CEDEAO batu mabɓe bannungu baɗɗu 60 bannoɗo toon oɗon sommet ɗum noon banno ton to Freetown ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Bachir Diomaye Faye kanko kadi gardiɗo commission ko kamɓe goni oɗo sa joni koɓe Sénégal naɓe ko kamɓe gardi CEDEAO
Habrij ben international hande ton to Mauritania tungna kadi ko yalti umade ton to ngardingu leydi Mauritania ton to nakshado hono kanko gardi leydi Mauritania Mohamed Cheikhul Ghazwani elmano toddima hande alhamis jegom lewru wuto hitandu ujunaji ɗiɗi nogas jegom hono kanko biyeteɗo Mohamed Mahmoud Wuld Dahi ɗum non yo ardu commission national to pidir ko fati haqqi namade commission national des droits de l'homme kanko Wuld Dahi non elmano lomtoto ko Bekka e Wul Abdel Malik ko kañum hen dokkade poste goddo ton to présidence ɗum non caggal nde woni nde ardi oɗo commission ken woni hitande ko way wonde fof Wuld Dahi adama suɓede yo ardo commission national to pidir ko fati droit de l'homme ko woni no ambassadeur Mauritanie ton e leyɗele kewɗen jeeya hen Russie Italie o wawi kadi no wayni ko Italie ko oɗon poste woni ha hitan ujunaji ɗiɗi nogas nayyi après ɗum noon nde o ƴefti kanko hoore makko retraite makko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi tungnade hande e cridem tungnade hande habaruji binde tonde rédaction cridem ɗum ɗo kadi no wayni ko commission national to pidir ko fati droit de l'homme dañi kadi gardiɗo kesso habruji men to Mauritania hande tungnade kadi ko winda ton to Apa News ene wandi ko oɗo ñalawma hitande ujunaji ɗiɗi e jeetati ko nden kanko kamɓe leydi Mauritania ɓe mbanno kuddita wono kanko biyeteɗo Sidi Ahmed Wuld Cheikh Abdoulahi ɗum noon ko kañum hoorimo ko neɗɗo cuɓanoɗo élection ngaji démocratique bannoɗi toon laaminoɗo toon kene woni hitande kanko général Mohamed Ould Abdel Aziz yandindemo ɗum noon e nder nden ɗo yandinimo nde kanko Mohamed Ould Abdel Aziz o wino wonde ko sibabunde leydi Mauritanie oɗon sani ene joguino caɗele constitution ɗum noon ko wasde nanodirde donc hande tungnade article local ɓe wi wonde ko caggal nde kamɓe armée o et surtout kanko Mohamed Ould Abdel Aziz gardinoɗo oɗon saaha bataillon sécurité présidentiel toon to wiyete BASEP nde ɓe donki nanodirde e kanko gardinoɗo leydi cuɓaɗo yo ardu leydi taw ko civil Sidi Mohamed Wuld Cheikh Abdoulahi e kanko e premier ministre muɗum biyeteɗo Yahya Wuld Ahmed El Waqef ne wani ko on saaha ɓe nanga militaire uji kadi garte e pouvoir donc kanko Mohamed Ould Abdel Aziz ene wani ko kanko hoore makko wonto e président ɗum noon e woteji bannoɗe hitande ujunaji ɗiɗi e jeenayyi caggal mo ardi leydi ndi kene wona mandaji ɗiɗi ha hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi ko nden woppi laamu caggal nde woppi laamu nde ene wayno kadi ko laamu lomtigu ngu fayimo takkimo gueɗe ɗe ganduɗa henne kanko hoore makko omo hutiri ngal Mauritanie taw ko gueɗe makko ɗe ganduɗa ɗe laaɓani ko wawi wonde fof oɗon sa o condana kadi o ñaawa e hitande ujunaji ɗiɗi nogas tati ɗum woni o condana hen e lewru décembre hitande ujunaji ɗiɗi nogas tati pour yo soke duuɓi joyyi fof ene wayno oɗo sa joni omono continue wonde kaso kanko gardinoɗo leydi Mauritanie Mohamed Ould Abdel Aziz jandinoɗo laamu civil garnogu caggal kuddita mabɓe amo Sidi Wuld Abdoulahi aduna habruji men international hande wono kamɓe États-Unis ɓe continue yidde sellinde jokkodiral kamɓe États-Unis ɓe jogui e leydi Maroc ɗum noon kadi tungnade ko yalti kanko Donald Trump e nder laamu makko gadam ɗum noon ko hitande ujunaji ɗi nogas kanko hoore makko waɗi no feeji foof beele kamɓe Maroc ɓe mbawa kadi tinde hono leydi Israël ɓe mbawa kadi jogade jokkodiral moƴƴal diplomatique gongal hakkude mabɓe leydi Israël ko ɗum waɗi ne wayno ko oɗon saaha hono kanko Donald Trump ko kanko wonno laamu sakkitino ko no e surtout henne ko caggal nde kadi caɗele mbaɗi hakkude kamɓe Maroc e kamɓe Espagne toon to nokku gonɗo toon to soyita hakkude kamɓe Maroc e kamɓe Espagne ko wawi wonde fof en wani kamɓe États-Unis oɗo sa joni eɓe dokki support mabɓe mawɗo leydi Maroc pour wonde ko kamɓe Espagne yoɓe goppu oɗon nokku gonɗo e leydi ɓe Maroc ɓe mbi kamɓe Espagne ɓe goppu ɗiɗo nokkuji wonde jeyete e Maroc ko wawi wonde fof en wani ko sibabunde caɗele bonnoɗo toon jonde yiyaki hen abboye capanɗe joyi ujunere neɗɗo taw ko immigré fusɓe frontiére uji gonnoɗo toon naati toon to nokku biyeteɗo soyita ene wani ko kamɓe États-Unis oɗo sa joni ɓe mbaɗi doole mabɓe fof wiide wonde koɓe supporté Maroc pour ko fate gueɗe ɗe woni oɗo sa joni pour ƴewde oɗon crise ko wawi reglude ɗum tan ko kamɓe Espagne ɓe goppa ndiɗo leydi jeeya Maroc ko wawi wonde fof en wani ko kanko Mohamed V ruwa gonɗo toon to Maroc e nder gueɗe kadi ɗe haali wonde ko lawol highway jokkodirgol tisnide toon to banggue worgo leydi Maroc ha yetti toon to Dakhla ɗum ɗon e wayno ko kanko ruwa Maroc o iniri ngol ɗon lawol o iniri ɗum Donald J Trump ɗum ɗo fof kadi ko hunde nde ganduɗa henne kamɓe Maroc eɓe jaaɓi jokkodiral États-Unis rokki e surtout yen jokkodiral ngal kadi ko non seulement ko fate diplomatique mais ko fate kadi ngalluma ko wawi wonde fof en wani ko kanko Mohamed V kadi gardiɗo ruwa gonɗo toon to Maroc o wi kadi ɗum ɗo fof kadi ko gueɗe ɗe ɓe mbawi waɗande leydi États-Unis ha tengdi kadi e support mo États-Unis rokkiɓe e gueɗe parɗo en haalluji Sahara occidental no régli par ce que États-Unis kañum hoore haalino wi wonde ko kamɓe Maroc e ko kamɓe poti fawde to Sahara occidental ɗiɗo haalluji fof noon jalti ko caggal nde kamɓe radio France international ɓe mbawi jokkodirde kadi Ricardo Fabian kañum hoore mum ene wayno ko gardiɗo projet international ko mbiyata crise group toon ene wayno ko toon to Maroc ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi toon to Maroc
tonto Côte d'Ivoire tunare ko winda tonto Abidjan da neto no kanko Alassane Ouattara gardi leydi Côte d'Ivoire e nder décret mo ƴefti o ɗum non décret ji ɗi en décret o haali hen o wi wonde ko o yaafima ken abbo ujunnaji 4,6 e goto neɗɗo ɓeɗo fof ko nangaɓe sib taw ko haqqeji kadi bonande mumen forani fewi donc ene wayni ko kanko Alassane Ouattara ko kanko haali ɗum hande e yesso télévision ɗum noon ko e kikiɗe oɗo alhamisa 6 lewru août hitande ujunnaji 126 e ɗum noon kadi ko jofde kamɓe leydi Côte d'Ivoire ndeɓe goni e manditare pour 6 ɓiijo hitande nde kamɓe leydi Côte d'Ivoire ɗe keeɓi indépendance ko wawi wonde fof ene wayni ko kanko Alassane Ouattara e nder konngudi ɗo haali ɗum noon ko wi kadi tunnade kadi constitution ko yamiri ɗiɗi o waɗi jamiroji ɗiɗi jamiroɗe arande ene wayni ko yaafima ken abbo ujunnaji 2,64 neɗɗo ɓeɗo fof ko yimɓe nangunoɓe yamiro ɗiɗi ɓere nde kodi o wi wonde ko yamiri kadi kala kasoji yimɓe ken abbo ujunnaji 2,597 neɗɗo taw ko kasoji men yo gusse ɗiɗon kasoji noon ko yimɓe nangarnoɓe ko jamirno e soko ɓurani 56 lewru wawi wonde fof ene wayni ko ɓeɗo ujunnaji 4,690 neɗɗo ɓeɗo fof ko yimɓe nangaɓe sibabu nde gueɗe crimaji ɗi ganani ɗi porani fewi ɗum noon e wayni ko ɓuuri hewde mabɓe kadi ma goppi ɗum ɗo fof kadi ko kanko Alassane Ouattara haali ɗum toon to Abidjan. To Benin cekkitorɗen ko habruji e gummaɗi umminde sonde politique ono kanko talon jaaro joni duuɓi 6 ɗum gonɗo kañum horum président mo leydi Benin tuggi hitande ujunnaji 16 ha hitande ujunnaji 26 caggal haade muɗum woppidde laamu ɗum noon totti woteji woppidde laamu sibabu ni constitution ka hankati haɗi ɗum wadde mandat goɗɗo ɗum noon wayni ko lomtimo e laamu he ko hono biyeteɗo Rami Yaldo Wadagni ene wayni ko oɗo sadio ni tugnaɗi ko habruji gumiri toon kanko Patrice Talon subama oɗo alhamis hande kanko hoore makko yo won premier président sénat mo leydi Benin e jonɗe 25 gonɗe toon pour wotoɓe ko fati sénat hen 24 gotinima kanko Talon yo arde sénat toon to Benin ene wayno ligguey makko oɗo kadi fuɗɗi tan ko yontere ko caggal nde kamɓe oɗo sénat ɓe joƴinno ko wawi wonde fof ene wayno ko Patrice Talon kadi ene wayno ko ardito ko toon to sénat waɗi ko 25 jonɗe gonɗe toon e ɓuuri hewde hen ko yimɓe ɓe ganduɗa ardinoɓe walla ko yimɓe kadi jeeyaɓe pelle goɗɗe ɗe ganduɗa kanko président Wadagni o wawi suɓade ɗum musidɓe tedduɓe tenko ɓeɗa josar ko ɗo tongi meftane men e jamma hannde o en ñaguima joom jaam mo jaam woni jungo mum nde waɗante en jaam.